innirtendi nane ledde Kan'an mo wuri Misra amma surawol ngol hosha en jahangal jungal ɗum habaru lugguɗum amma kam wonko nanete e nder surawol ngol annabi Yusufa ngol woni surawol maako ɗum surawol laatigol Hafs ibn Asim mo wi Makka ngol jippi fi'lan bo Makka ngol jippi Abdullah ibn Abbas banu Ikrimata fillito maako mo wi nde goo minon e walde amin emin joddi e annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min ƴamatamo yeshina min habaruji calinoɗi ya rasulullah min giɗi gecca hande kam nden annabijo Allah wi to woɗi sey Jibrila jippini surawol ngol fuu magol to kanjum woni dalila jippaki surawol ngol wala sakko Makka ngol jippi nden nde annabijo Allah jangani ɓe ngol yahudanko en seynani ɓawo annabijo Allah hoti Madina sey ɓe mbi a wawayna geccoɗa min habaru annabo en amin annabi misali wato bano nder annabo en amin bani Israila sey annabijo min sallallahu alaihi wa sallama mo wiyata jawmirawo yecciyam habaruji annabo en bani Israila amma annabojo moye giɗɗon sey ɓe mbi annabi Yusufa min giɗi gecciya min habaru maako sey laati yahudankejo wiyata ta yecci min habaru annabi Yusufa minon bo min lismay annabijo wi to a hooci alkawal alismay mo wi kosa ko wala nden annabijo mi sallama jangani mo habar Yusufa on gabago daga fuɗɗano mako ha timmode mako ñandere annabijo Allah jangani yahudanko en sural Yusufa ko ɓuri ɗuɗuki yahudanko en ɓe lismi ñandere nde ɓe mbi wallahi a ussayi a ɓeddayi habaru ɗum janganɗa min ɗum fuu ɗum ɗon nder tawreta min tabbitini a annabojo Allah min nuɗɗini min shaydaki ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadu rasulullah to surawol ngol ɗon hoosha en ngol woodi habaru annabi Yusufa koyɗiɗi mo hoyɗi nden baaba maako bo fassiranake mo koyɗol ngol sey de mo wi mo suuɗa koyɗol ngol to mo wangina koyɗi ɗin annabi Yusufa darnama darnoje ɗuɗɗe mo darnama ɗi fuu en nana ɗi nder surawol ngol Hafs ibn Asim mo wi surawol ngol hooshi temerre suraji ayaje temerre e 11 annabi Yusufa mo wurtake wuro baba maako duuɓi maako 12 ɓiɓɓe baba maako majjinimo jollimo nder ɓundu ngamma baba maɓɓe ɓuri enɗakimo mo ɓuri nandidinki e jikku baba on yiɗata ɗum fooɗo wakkati yiyaymo sey ɓe mbi ay baba on ɓuri yikkimo hanko ngam majum kamɓe bo ɓe kuɓɓanimo adawa ɓe jeeyi ɓe jollimo nder ɓundu ka fu kaɗum wara nder surawol ngol nden mo waɗi duuɓi 33 yawki 40 wakkatiyel ngel jawmirawo jippinani mo annabon kako hanko bo woɓɓe mbi duuɓi 40 woɓɓe bo 33 nde mo waɗi duuɓi 120 Allah hoosimo yonki annabi Yusufa duuɓi maako 120 Allah laamiɗo waddani mo ajalu maako Allah dumna hinne salatu e dow maako e annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to kanjum woni surol meɗen ngol annabi Yusufa bismillahir rahmanir rahim alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin alif ilam ira ɗum karfeje ɗe jawmirawo hunori bano karfeje ɗe jawmirawo hunori alif lam mim bano alif lam mim sad bano hemim en e ko nandi e maje ɗeɗe fuu jawmirawo hunorto e karfeje ɗen tilka ayatul kitab ayaje ɗeɗo laatiɗe gonɗe nder alqur'ana naneteɗe e ɗemgal annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam
ولا سكو آيات الكتاب المبين قويت الكتاب المبين دفتر ولا كد سودي ndi wangini habaru ko yiɗa naneki fuu habaruji ko hewti hande taɓi adama fuu wala ko qur'ana suuɗi annabijo allah ummatore muɗum to ya an annabijo min sallah sallama inna anzalnahu qur'anan إنا أنزلناه قرآنا عربيا يا النبي جو الله جومرا وتول والتع النبي جو الله مويمو إنا من أنزلناه من جبنيغل القرآن من جبنيغل لا تونغل جنجتيغل كنجويتي قرآنا ngal jangire bo e demgal arab banono ngal jippori qur'anan arabiyan jangirtengal e demgal arab ngam majum karfeje magal dum karfeje demde arab nden dole lati lafzuji qur'ana ngal toluta lafzuwol demgal arab ngal jangirtake e ɗemɗe ajamin koyen ngal jangirtengal e ɗemgal larabankewal ɗemgal qur'ana ɗemgal annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallam kanjum tawata no marirɗa basira fuu ta yiɗi fondaki ɗemgal maɗa e sawabu qur'ana dole ngal wortono ngal yaada e ɗemgal arab ko na alarabankejo kanjum wiyete andal tajwidi na ñobba ɗemgal ma gartira ba ɗemgel larabankoje na kanjum ɗum yiɗiri tajwidi la tajwidi ɗemgal meɗen e riwaya men kawarshu qira'a men nafi'u bazzi qumbuz ibnu amir ibnu kathir ɗiɗi fumaji riwayaji e qira'uji ɗi ɗi mbaway ɗi jaada e tajwidi na sey a wattiti ɗemgel ma a wartiri ngel ba ɗemgel larabankoyel bona alarabankejo aywa a ɓalejo kurum ngara mbiya an kam alarabankejo allahu akbar allahu akbar wala yamalare ɗon nobbuki ɗemgal ma wartira ngal larabankewal na alarabankejo ɗemgal qur'ana ɗum yiɗi ɗum yaada wala ko wannuma e sattinanki hoorema ekkitoɗa no qur'ana jangirte no ɗemgal ngal yaadata misali e ɗemgal arab ta sattin har bonna tefu ɗemgal ma no ngal yaadirta e ɗemgal annabijo muhammadu ɗemgal qur'ana a waway jangira sabbih isma rabbika la'le ɗum tajwidi alladhi khalaqa fasawwe ɗum tajwidi na dole sai a yi sabbi isma rabbikal a'la sannan yi ta wani tajwidi alladhi khalaqa fasawwa sannan yi ta wani tajwidi mawi maka bido maka fudum jahilu alqur'ana awawen jangira sabbi isma rabbikal a'la annabi jalla jangiri non sabbi isma rabbikal a'la sabbi isma rabbikal a'la idifu annabi jalla jangiri ɗemɗe jeweeɗiɗi amma gogga ɗemɗe jeweego ɗemɗe fuumaje ɗum kuskure sey ɗemgal gotal wiyete gonga a haɗɗini annabijo allah yajjini an bo a hiɓɓi to allah laamiɗo famtiɗen deftere muɗum banon nde jangira to kanjum qur'ana wal ngal jangetengal jangirtengal e ɗemgal arab la'allakum taqilun ngam mafamon ko ngal sawani on daga umrore jawmi on ko jippi e dow annabijo mon muhammadu sallallahu alaihi wasallama inji allah non mo woldirta hanko kam non mo wi to qur'ana nahnu naqussu alayka يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم
نحن نقص عليك أحسن القصص نن أنكم النبي جل بيته نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين jawmirawo woldata e ɗemgal muɗum ngal allah kaku mo wi'ata minon kamɓe no allah en ɓen mo gooto moɗon wolda e ɗemgal maako ngal allah kaku minon min jippini bo mo gooto naqussu min dokkete habaru alayka e dow maɗa min jippinay habaru e dow maɗa naqussu alayka أحسن القصص habaruji shahidi ɓurɗi habaruji fuu sahaji ɗi nanɗa e ɗemgal amin ɗe nanɗa e dow ɗemgal jibrila daga amin nda gotal ɗo nder qissaji ɗin bima awhayna ilayka bano no min lildiri jibrila jippinanma ilayka faaki e maɗa faaki nder ɓerdema ya annabijo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam hada alqur'ana jangetengal ngal ko wiyete qur'an ko jangete ko ɗuɗɗinte jangeki kanjum wiyete qur'an wa in kunta koda alatake no an annabijo muhammadu min qablihi daga habaru ɗum waranayma alatake no lamin alghafilina a andano qissa kan qissa fuu min jangintama a andano ɗum kanjum min andintama nde min suɓuma min lunuma min jippinanma annabon kaku nden min jardanma jottinana min lilti amin to jeyaɓe amin dole amin min andinte dole amin min dokkete habaruji shalinoɗi daga annabo en e lulaɓe e ummatoji maɓɓe e laamiɓe e zamanuji fuu min dokkete minon andintama minon shiryantoma minon bo misali dokkatama kala ko annabon kaku maɗa mari haaja fuu min gaɗanta ɗum ya rasulallah ni allah hokki lulaɗo allah to kanjum habaru nangay daga joni إذ قال يوسف لأبيه إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين مثالي نحن نقص عليك أحسن القصص من جشي مهبرو جدي أما دانو دي غنتري إذ قال يوسف وكت النبي يوسف مدن دوب سبو إجويغو مدلنا يدوب سبو إجويدي دي سيمو هوي ديناما koydol ngol mo yi misali koode 12 ɗe ndunakemo ɗe ngari ɗe jippi ɗe diccanimo ɗe komnimo ɗe teddinimo bo nden ɗe kooti koode noye 11 nam ndemo ummi amma mi yi lewru kadi bo entare nange kanje ma mi yi e ɗum dicci e ɗum homnanayam kanjum e ɗum homnayam kanjum ma nda ɗo okkode 11 ɗo bo lewru e nange ɗum fuu e ɗum dicci e ɗum homnayam min bo nda no fotumi sey mo tawi baba ma ko annabi moye annabi yaquba baba ma ko annabi yaquba mo wi baba mo wi na'am
موي بابا موي نعم موي من هويدنا ما كويدون نعم نعم mo hoydinama koydon way koyde sappo e go'o eɗe disci koɗnaw nden lewru entare nangue kanjum ma eɗum disci eɗum homnamo to sey mo e mo tawimo mo noddimo sey mo wiita baba ma ko annabi yaquba mo wi baba ndano gimi ndano gimi ndano gimi sey baba on jaborimo enoye قال يا بني لا تبذل بك ربك وفيك لك كيدا وشيطان الانسان عدو مبين. نعم نعم قال سيمو ويتا بيكو مويجو مويون بابا ماكو النبي يعقوب بابا ماكو النبي يعقوب ويتا بنجل ام يوسف يا بني يا بن بردو ام دوبي سبوي جيغو دلنا جيدي اي كويدون ما دون غول غول كويدودا مو وي نعم موي لا تقصص رؤيك على إخوتك تا هيكنا نجود دا حقل بيب بابا إما بيآب كويدون غل كويدودا تا ويبك بنغابة غابك ولا كيرون فيكيدو بكونة بنغابة لك إمادا كيدا ɓe kaadante ɓe gañate ɓe ngaabete ngam ma koyɗol ngol ɗon holla goɗɗum aan rontatayam wala ko a rontatayam e nder ko Allah riskiniyam ɓiɓɓe baaba en bo ngaabirta e noon ngam ɓe keɓayi ko keɓuɗa a yi cheyɗanu ngeel ɓiyam yusufa mo wi mi ɗonnanma baaba mo wi to wala ko hendata hakkunde goɗɗo e goɗɗo ba shayɗanu inna shaytana lakum adu shayɗanu ngel gañel e meɗen enen zurriya annabi adama ngel wangini bo gañadi magel e meɗen joni ngel nastane hasada ko hakkunde ɓiɓɓe baba en joni to ngam majum tawiɓe ka وكذلك يجتبيك ربك وكذلك يجتبيك ربك عندك وين بيمتاويك بابا اما كويدون قول كويدودا وكذلك بنم بإمامني من باب ما النبي يعقوب يا بيم النبي يوسف يا بيم يوسف يجتبيك ربك الله سبته حكما كم حكيم ɓornuma koltal ngal mo ɓorniyam metuma metaliwol ngol mo metiyam to kanjum ويعلمك جوما بو جومراو بو كدي بو اندينتي اندال غونغال غال ميدتا اندين كيبنغال كامبي ويعلمك من تأويل الاحاديث ولا حاله كافسرتا هر كويد فو افسري ولا كويد البونغول دوم هويلتا غول افسراي نو فسرتا غول نومبو نون دوم ورتata ɗum ɗon nder andal ngal Allah andantama na bo ɗum kangal tan wala bo fewre e maɗa yusuf wa yutimmu ni'matahu alayka jawmirawo huɓɓinante ni'imaji iri ɗi mo hokki min minon amma mo hokkete
وعلى آل يعقوب ألننا مثالي بنو نمهكر يمين نمهكر بابا أم النبي إسحاق إمام أم النبي إبراهيم أما ننجو مراو هكتما يا إنجل أم ذرية النبي يعقوب كما أتمها على أبويك بنو جومر أو حقنني بابا إما إمام إما من قبل دغني فوداي دغا أدنياكا إبراهيم ماما أمين أنكم كاكما النبي إبراهيم إسحاق ماما أمين انتاري مين النبي يعقوب أون كو جومر أو رزقني من النبون كاكو أما جومر أو هلتن تدوم أما ميتتي إن ربك عليم جومراو عندي نميتر تما عندي بو وقتي نمو للدرن تما جبريل ورا حكم أنبون كاكو جومراو دون عندني شانما دون عندني غوردما دون عندني بو جدما دا غماجم وقتي دمو هيتي موادتي أنبوجو جيدة أنكم رفان الله جيتي to sai jawmirawo wiyata annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallama laqad kana fi yusufa ya lulado allah ko se ko wala laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi hakkude annabijo amin annabi yusufa momin jardi momin subi momin ngadi annabojo wa ikhwatihi e bibbe baba en mako minyirabe mako e mawnirabe mako bibbe baba en fa ayatun lisailin wodi fa to on ƴamayyam kam fa wonko ɗum wonko nan toon habaruji indi jawmirawo wiyata kam laɗo allah to har on ƴamay won fa habaru e dow maɓɓe ayatun lisailin إذ قالوا to ndai hasada ko wadi daga do dum fuddi is qalu sakirabe annabi yusufa sakirabe be annabi yusufa kambe ngoni misali be ngari be joni kambe ngada shawara mabbe kabe ngatta nane ma goto inde mawdo on inde ma ko yahuza tokkiti ma ko inde ma ko robil tatabo inde ma ko shamun nayabo inde ma ko lawi jeyabo inde ma ko rabalun inde mabbe de ton nden sai bashjar intare dina e danu e naftali e jadu e ashir ɓeɗo kamɓe goni sakiraɓe ɓen kamɓe jarni annabi yusufa bone to kanjum de ɓe kawti ɓe gaɗay shawara joni kam gefe baba wala ɗon sey ɓe mbi is qalu la yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina on gi'ay joni yusufa e miñirel mun ngel mo waɗi ngel mo wadata inna goo binyamin e yusufa on gi'ay baba men annabi yaquba ɓuri karkatanaki ɓe ɓuri hakkilanki ɓe e dow enen sambiya enen na en ɓiɓɓe mako ayyayi mo ɓuri hakkilankiɓe mo ɓuri huusitankiɓe bunyamin enen bo en ɗon jooɗi kawai nduranen baba ƴoganen baba kamɓe bo kulluɓe ɗon ndugu mako nan ko waɗi won kuuɗe ayna hande ɗe fuɗɗi is qalu ɓe mbi la yusufu wa akhuhu yusuf e dawir ɗum binyamin ahabbu ila abina on gi'ay ba baba ɓuri yikkiɓe wa nahnu nda enen ɓuri ɗuɗuki bo enen ɓuri mangu wa nahnu usbatun en ɗuɓɓe
kai sai ɓe mbi i wallahi min giɗum minon ma ashe ko mo yiɗum nder meɗen ande kamɓe sai ɓe ño'i baba on annabi yaquba on ɓe ño'imo ɓiɓɓe maako an kam ɓiɗɗo ño'ay baba ta meɗi yikki ɗum aywa ɓiɓɓe ɓe kota geefe eɓe ño'a baba maɓɓe baba on bo ɗum moye kam annabojo Allah guda ɓe ndara e matsayi maako e muqami maako e Allah sai ɓe mbi inna abana la fi dalalin mubin baba majjuɗo tan mo henditi ɓiɓɓe maako ɓe anda annabojo masuminkejo annabojo watta kuskure koda mo henditiɓe mo ɓuri hakkilankiɓe wala Allah ɗum wahyu ngam Allah andini annabi yaquba ɓiyum yusufa ronatamo Allah bo no wi Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi Allah hanyum ɓuri anduki e waɗata annabon kako mum robil shamun e yahuda e moye to ɓe mbi kamɓe ɓe jaɓay annabon kako ɗum to Allah laamiɗo wattaɓe annabo en ndamu Allah suɓi ɗo to sai laati ɓe mbi inna abana baba men annabi yaquba moɗon nder majjere wangude moɗon nder kuskure ñidduɗum nde mo henditi ɓiɓɓe maako mo ɓuri hakkilankiɓe e dow enen donc kamɓe ɗon ño'a to ɓe timmini joni kamɓe narri e dow baba ɓuri yikki ɓeɗo ɗiɗo sey ɓe shankiti to amma dow ɗume ɓe shaaki woodi kaɓe bolwata ɓe shaakoto dow maka ɗum kay ha Allah ramma min giɗa ɗo ɗo ko ummoɗa ko bo acca ɗo ɗo min giɗa sam dokkemo shaɗi نعم اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين نن كدبو حالا كبي إشاكي دوماكا دم كيها جوني نغتن يوسف أو نغتن فو إن تكتتامو هارو بابا من نغتن فو ngamma ɓe jaadake faa ɓe kawti mo haɗimo durgol mo haɗimo ƴoogol mo haɗimo lile moɗon jooɗi talles maako sina en mbarmo enen en keɓata ɓattoɗen mo har mo yardo en mbaren mamo ɓiɓɓe annabojo fa ɓiɓɓe annabojo gatta ɗum ɓiɓɓe annabojo mari hasadako ɗum ɓiɓɓe annabojo mari darwande hallunde nde ɗo no watta fuu naaɓe bonna mo naaɓe bicca mo naaɓe ɓe mbaramo sam ɓe mbi shikenan noon gatten en darde joni kam en gaɗenma shawara e hakkilo no mbarirten mo amma en taƴi shawara kam fuu warande tan en mbaraymo amma no mbardeten mo e hakkilo en narray اقتلوا يوسف مبرئ النبي يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم جونكم إفقتي بنجودي كدبو كو مبرئ يوسف كو بو فارتم مجلدين مويات المبشر فمدن تو إنو إن داري مولد ولدتون بداكي moyaton mo wembo mo majja goɗɗo soora mo en gannaki ndemmani mo majji en andi enen bo e jaaren biccuɗen mo to baba men wi jahen tefen mo nane ma tawoyla sey dilliren fombina ko hirna yakhlu lakum wajhu abikum to on goɗɗinimo na seeto mo yimuda mo ɓattinamo na seeto mo yimuda mo wara gata to maako ndemmani en takkitimo daga yeeso baba men
ɓawta ɗum tefi ɗum salake mo nanema mo annabojo hanko mo yofane hunde fu Allah kamo yofane hunde fu Allah ceeto ɗum faɓɓi ɗum waɗi ba lebbi ko duuɓi sey garen tuuɓen mo yaafo en wa takunu min ba'dihi qauman salihin sey garten ɓawɗon ɓen to en tuuɓi sey mo wakkilana Allah banno mo wowi mo yaafo en shikenan en jabti fellere Yusuf joni ko jahili waɗa ɗum ko jahili ko mo toɓɓanaka ɓe andi hunde nde mawde to hasadako wala e wala ayi wuro annabojo ma woodi hasadako hakko wuro on ngo hakko gure goɗɗe nam qala qailun minhum قال قائل منهم لتقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب ولتجعلوا سيارة الفاعلين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. كلهم يبدون جودو يبقى الشاورة no ɓe gatta ɓe kalka Yusuf e nder suuɗi e nder sirru to goɗɗo yiyanaɓe to goɗɗo nanaɓe har ɓe jaa ɓe timmina ko ɓe gatta ɓe fuɗɗiti ɓe jooɗi ɓawo jooɗonde ɓeya sey ɓe mbi to minon kam fa woodi komin ji injirobil e champun nder dooriɗiɗa e maako no gatten warkimo fi kam kirsen mo e laɓi ko nandi e majum ɗum hunde mawɗum fa to ɗum waɗayi ɗum Allah wari wimo hanko baba on o andi mo annabojo jigille wara wiya mo enen mbari mo to an gi kala barɗo mo fu bo ɗum waray ɗum to joni no gatten sey Yahuza e Robilu e Shamun kay wi joni no gatten en dilliden ma e maako ladde mbiyen mo wara mo tokko en قال قائل يهوذا سيوي شموين منهم لا تقتلوا يوسف تعنبر النبي يوسف وألقوه في غيابة الجب نجهي نجلمو ندر قندو نيقودو تن جاين توين قندو نيقودو لقودو مرنو ديام جاين جوفي مدرتون نن سفو بتون غيري سفوكي aywa to yiɗi to ɓe koosimo ɓe jaaɓe sooramo ko hawti hen ɓe dillide e ma ko toon ɓaɗaki ndemmani en mbaraymo kam kala hukunci ɗum waɗanta en fuu to en suurtama ndemmani ɗum koye ɗum en mbaraymo yaltaqithu ba'du sayyarati ɓundu ɗum nane ma lebdi baytul maqdis ɓe ɗon gaɗa ɓulli dow atal bano ummuɗa daga ɗo dow laawol konana faɗa woodi ɓunndu hidde ko jottoɗa gadari woodi ɓunndu coole goygoy woodi ɓunndu gagurum woodi ɓunndu wuro ɓokki woodi ni dow laawol ngol woodi ɓulli ngam ma jahooɓe wonɓe dow jahangal kawai seedey hebbina faali maɓɓe kawai ɓe gaɗa ka dilliki ɓulli sadaka laamu watta ɗi ko bo marɓe ceede gatta ɗi noon ɓe gatta to noon en jahima to en ɓulli dow laawol jahen ton ladde jahen biccen mo wonɓe dow jahangal to safimo ma diliɗe ma ko jahaɗe ma ko toon amma fa ɓadaki gelle in kuntum fa'ilin to on mbawe wakki noon hayra won dabare ɓe mbi noon ɓe mbi yito noon gatten kono Yahuza e noon gatten noon mbiɗa Allah نعم قالوا يا أبانا قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون جون كم بغري بتوي بابا بإسي بابا
heɓa takkitana ɓe yusufa les muɗum hokka ɓe yusufa ɓe dillida e maako durgol ayo sey ɓe mbi qaalu ɓe mbi ya baba amin ɓe ngari e ladabo halkal fewre ma laka min koyamma kam a hokkatamin yusufa min jaha min mo yara hendu seɗɗa kullum moɗon wuro les maɗa daga Allah wi sai annabi Ibrahim wi sai mama ma Ishaqa wi sai moye wi mo yara hendu seɗɗa kullum jande kullum waso kullum habaru jande mo jiwa seɗɗa yasi bashel nane ma yiɗi fijirde bangi el kam nan an ko jardanoɗa min ko waɗi a yardantako min yusufa la ta'manna ala yusuf wa inna lahu lanasihun min jaha nda ɗum miñi min shongamo min mbiyamo ɗuɗɗi minon ma min keɓa mbar jaari songukimo min kollamo dabbaji min kollamo ladde min kollamo no hunde yintu mo anda ɗuɗɗi أرسله معنا للدم يامن تورا من محكم من جاد إماكو أرسله معنا غدا من دلد إماكو يرتع ويلعب عندكم يرتع من ودي جابي ودي تني ممرا إلد wallaki ɓiɓɓe leɗɗe mureteɗe belɗe hankuma mo ekkitono ɗum fiɗirta no ɗum murirta mo anda hundeji ledde murki tanni e murki jaaɓe ɓuri joɗaki les annabojo Allah ɗo wa yal'ab bo mo heɓa mo ficco seɗɗa aywa wa inna lahu la hafizun min ndenaymo min kakkilanaymo wala ko heɓatamo fa wallin hakkilo ma ko kulata fu to mo yahamo majjaka minon majjinta dewerɗi min haba dewerɗi min dey to ni ɓe mbi annabi yaquba qala inni hoyto ɓiɓɓe am mi nani ko mbiɗon mi nani sosai mi nani ko mbiɗon amma afu an yakulahu zibu wa antum anhu ghafilun eywa e on bedditi e on gaɗaɗi moɗon accom ngel famarel fawru sanɗo hoocanayam ngel garton walamo kanjum kuleymi nan sen yaɓa mo andi نعم قالوا ما حبا بابا حبا النبي أبو بكر قالوا سيدني فورني نعم مني كان من فنان بيبي آدم يرسل فور نعم يوسف تن بابا كينا أيدي يوسف ما دور قالوا سيدني لئن أكله الذئب تهر فور نعميمو ونحن عصبة دانو من فوت من دوبة هر فور نعممو ندن كم أسيه من غدي أسر أين أنت ودي أسر هر منو فو من غدي أسر من جردتاكو بو أسر كا غدا أسر من جردتاكو بو من غدا أسر منهم بسم الله فلما ذهبوا به فلما ذهبوا به والله بابا هكي به يوسف نانا ما مر غونغا تمونو الدنيا فو كوم فو دو مري غونغا والله تالله نene sedda tammo ban nane ma toñitede dum be berde labbe toñite goddo wara bakkoma ngam ma ngosoma to haari sey dilla dogga dojjuma takirna wi ma gokka takirna ma waduma goddum ambo a yardake mo atammo dum iri mada
ashe Allah reno falamma zahabu mo yardake ɓe mo tammano bano iri ɓernde maako falamma zahabu bihi ɓe dillidi e maako nde ɓe dillidi e maako sey mo yiyata geese maɓɓe wattitake sey eɓe ketta geefe eɓe bolwa haala eɓe ndaara mo ɓe giɗa bo mo heɓtaka e ɓe bolwata wa ajma'u ɓe narri ɓe kawti ra'ayu e dow ɗume fi ghayabatil jubbi ɓe ngaɗa mo alaramma yari shayi men a shayiɗi eddanima في غيابة الجب وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب بكوتي إدو بنجها بنجل مدر بندتان بنجهي بنجتي هندو كبندو روبيل إشمعون يهوذا بننجمو روبيل حبيمو حبي جودة ماكو يوسف إجودي kadi mo habde e maɓɓe na mo duuɓi jeweego sappo e jeweego e sappo e jeweeɗiɗi ndaɓɓe ko moye fuu sembe mowta mo habde maɓɓe dole mo sallimo woɗi jungo ni mo waɗi ngoni fortuwo to gomma ɓe kaɓɓi mo sey mo tijji mo ndaari Robil to on kooti no mbiyo ton baaba Robil to on kooti no mbiyo ton baaba ɓe koosi jungo ɓe tuuri gole maako ko hawtuma e baaba ɓe kaɓɓi mo ɓe ndaari ɓundu ɓe njoofi Yusufu ni ɓe ngaɗi nder maɓɓe ɓe fuu maɓɓe sappo e gooɓe wala mo wondi inna gooɓe pat ɗum ɓiɓɓe baaba en nden jawmirawo longini mo nder ɓernde maako ngam ma wallitina ɓernde maako nder ɓundu ɗon mo yarake mo yollake sey mo heɓi tuduyel gongel nder ɓundu sey mo hetti ɗon sey mo jooɗi mo acci ndiyam bo to e Allah waɗi ɓuɗuma nde min ɓangu daraja ma nde min ɓangi daraja ma nde min joƴƴinma ɓe ngara les ma'a les daraja ma kamɓe bo eɓe leesi nden mbi'aɓe na ɗum onon jolliyam nder ɓundu kendiyam e baba am sey laato sey no gaɗɗaɓe ñandere nden ɗon wara Yusufa muññita min gurtinta bo ni Allah woldi e ɓerdi annabi Yusufa yurmede dilli ay woodi tiwore mo hendama e baba mako wahum la yash'urun ɓe andata an ɓe tawata dow ɓagare nden da ɓe gartano ɓe garay bo waja'u abahum ɓe timmini ñalawmare maɓɓe ɓe kooshi ɓe kooti nde ɓe kooti ashe sey ɓe kooshi mbaalo ngoota nder baali maɓɓe sey ɓe kiirsinga nde ɓe kiirsinga sey nane ma ɓe ittimo ngafale nde ɓe itti ngafale maako sey ɓe nguji ƴiiƴam ɓaddu ngafale ngel nguji ɓe ñoɓi njeyi ɓe korali baba ni ala sara jemma huushi kadi so en wi to en nassay en nassiden ma e en mboya mbiyen fowru ñaami Yusufu
ashe worɓe ma ɗum titi bojjina en boyamma har e gonɗi fa neɗɗo fu ɓulna gonɗi ko boyo toon ba ɓe caali ɓe ngari ɓe filti baba gonɗi bo sosai koyani on yusufa ay bano mbiɗa hondo ko maɗa wi ka allah bo sewartin ɗum goonga min joƴƴini yusufa hakkilanani min dabbaji amin e kaya hon amin min toon gaɗa fiɗa cengue amin emin pija sey fowru sanɗi hoosayno baalel sey hoosimo nan fewre an ka nde joddaki ma waja'u abahum ɓe garti to baba maɓɓe isha'an jemmayel huushi yabkuna eɓe mboya qalu sey ɓe mbinoye qalu ɓe mbi ya abana ya baba amin inna zahabna min jahi nastabiqu ko wiyete nastabiqu emin fija hakkude leggel gongel toon e tuduyel gongel emin gaɗa arati ko woɓɓe amin bo en taari fijira cengue sey min mbi yusufa rena min ɗo komin timmina wa tarakna yusufa min acci annabi yusufa inda mata'ina haro kare hon amin an kam fa akalahu zibu fawru sanɗi wari hooshi yusufa min andi woma anta bi mumini lana min andi a gonɗintamin baba min andi a gonɗintamin amma ni woni ko laati walaw kunna sadiqina komin gongay a gonɗintamin min andi amma ni woni ko woni kadin ya ɓiɓɓe annabi yaquba on andana mo annabojo fewton annabojo bo on andana habaru allah hokkata mo dow asama'uji jeweɗiɗi garon gutton fewre dow annabojo وجاءوا على قميصه وجاءوا بغري على قميصه ادون غفل والنبي يوسف بدم اجيجم كذب دم فوري ايجم كم اما دم فوري ايجم بالا بمبيدم ايجم يوسف كان يتي بدم كذب قال سي النبي يعقوب وي هي بكون هي سكهون بل سولت لكم انفسكم امرا on andi woodi ko sañuɗon e nder ƴerɗe moɗon ko halli kanjum tan waɗi amma on gaɗi ko gatton fa sabrun jamil muñal gaɗaymi ngal bongal tomi muñayi ɗum wonnanto on amma muñal ɓurani en woɗuki muyɗo bo allah laamiɗo wurtinay ɗum wallahu almusta'an allah wallirayyam e muñal am min annabojo allah annabi yaquba ko gaɗɗon bo allah surtay on onon bo goni less wa ja'at sayyaratu wallahu almusta'an allah tefir haro allah tefay mi wallirayam e muñal ngal ɓurani en woɗuki ala ma tasifuna e dow ko sifanɗo yam joni e dow yusufa fawru ñamima bo on peway wa ja'at sayyaratun ɓe jahangal ngari salaki fa arsalu waridahum nden ɓe lili gugaji maɓɓe ɓe bicci nder ɓundu fa adla dalwa nde gugawal wari ngal ñeɗi ndiyam yusuf sey jogingal yusuf koyɗo ɗum ndiyam famaram na ɗum hihi hakko taɗa gugawal jogi safa hande ɗum ɗume tedduno ɗum gugawal ngal feere magal bo e safa
sey nde guugawal ɓatti honduko ɓundu nde ɓe jurni sey ɓe gi ɗum ɓi adama joggiti ɓe fayi ba ɓe jofoy ɓe kultore allah andiri ɗume sey mo wi ana yusuf min mi ɓi adama inde am yusuf ɓe gurtinimo dewerɗiraɓe bo kooti kan'ana qala safuɗo on sey wi ya bushra ho mi weliyel am hada gulam an kam ɗum sukayel giitumi nder ɓundu ɓe gi ngarol annabi ngarol yusufa ɓe gi misali wato tagdi yusufa ɓe mbi shikenan kamɓe kam ɓe giiti ɓinguel ɓe mbi hada gulam sukayel giitumi wa asarruhu bida'a ɓe suuɗi yusufa toma ɓe gaɗa cekiya hakko goɗɗo wiya ɗum ɓinguel muɗum ko wi'a andi e ngel iwi ɓe suuɗi ngel ɓe jahay ɓe sooray ngel e misra ɓe sooray ngel e misra ey nam wallahu alimun jawmirawo ɓuri anduki bima yamaluna ɗum ko ɓe gatta wa sharawhu bi thamanin baksin wa sharawhu ɓe kooshimo a andi ñalɗe ɗume mo jooɗi nder ɓundu ɗum ñalɗe tati moɗon nder ɓundu ɗum amma ɓe mbi dewerɗi ko gooto nder maɓɓe ɓawta ɗon yurmede yusufa sey nassimo mo wawtamo ɗano sey mo hoocoya ñamdu jemma mo wara mo waddana mo waɗa nder guugowal yusufa to nda ñaamu yusufa wi jollo yiyam nden mi ñaama ñamdu mon accideyam e jawma kadi kala ko mo hokkatama ñamdu ñaama ay ko hande ɗum watta nden mo waɗi ñalɗe tati nder ɓundu nde mo waɗi ñalɗe tati nder ɓundu ɓe jeeyi ɓe soorimo misra nde ɓe soorimo misra ɓe soorimo hande no ɓe mbi wa sharawhu bi thamanin baksin ɓe soorimo cheedol gokkon koykol ɓe mbi dirham 20 tan ɓe soorimo wato ɓe soorimo haro shugaban wato wano ardiɗo tsaro misra hanko soodimo kala mawɗo tsaro misra hanko soodimo eyna inde ma ko tokmir wa kanu fihi min az-zahidin naaɓe giɗanmo ceede ɗuɗɗe ɓe soramo ɓe gaɗa ceede alalala kamɓe ɓe hogaɓe kendire makko keɓa hunde no guel foti fo yiituɓe mo naaɓe sorumo hakko to ɓawta ɗon hanko sooduɗomo sey winoye wa qala alladi ishtarahu min misra mo soodimo duuɓi makko 17 mo jooɗake e misra duuɓi 13 an kam ɓawta ɗon mo jooɗi jonde emo waɗa hidma wuro lamɗo misra duuɓi 13 ɓawta ɗon ɗum wartirimo hanko wiyete wasiri lamɗo misra hanko yusufa ɓawta ɗon mo warti lamɗo misra nden allah hokkimo annabon kawko kadi shani allah faɓɓitena gam ma ɓiɓɓe baba gaɗa e gaaba shani allah faɓɓitata nden kadi bo kaɗum wara surol ngol woodi habaruji ɗuɗɗi to kanjum woni akrimi wa qala alladi ishtarahu min misra sooduɗomo e misra on sey mo wiyata kore maako ashe kamɓe bo allah waɗi ɓe meeɗayi deygol nane ma soodimo nda ɓiɗɗo jooɗake nda de'ende nda hakkilo
nda misali wato ɗowtare yusufa no giɗirɗa yiki ɓi adama fuu yusufa joɗake nden mo wi'ata kore mako to en gartiren mama fa ɓiɗɗo tunda allah hokka en ɓiɗɗo allah hokki en asa an yanfa'ana ko haro jaggaki nder wuro ko nandi e majum ko ɓi en watta fuu mo wawa mo waɗana en ɗum aw nattahisahu ko ma gartiren mo ba ɓiɗɗo ɓattinen mo wala emo yalata nder cuuɗi meɗen wa kadhalika an annabijo muhammadu min gessatoma habaruji ɗiɗi fuu maji wa kadhalika makkanna li yusufa ni min teddini yusufa min dokkimo bo misali komin dokkayi dewerɗiraɓe maako min lamminimo e dow leddi min gaɗimo marɗo daraja walinuallimahu ngam min andinamo ande goɗɗe en tare fassirki koyɗi kanjum wiyete tawilil ahadis wallahu ghalibun ala amri jawmirawo fii muɗum jaaloto e dow fii ko moye fuu walakinna akthara nnasi ko ɓuri ɗuɗuki e ɓiɓɓe adama en ɓe andira e allah noon la yalamun walamma balaga ashudda walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma nde mo hewti woɓɓe mbi duuɓi 33 woɓɓe mbi duuɓi 40 kadin wakkati e ngel kadin allah huɓɓini ɓanndu maako huɓɓini siryimo kadin jibrila fuɗɗi juurakimo kadin kanjum woni atenahu jawmirawo hokkimo andal e hikima to ya an annabijo allah ɓe giɗi kalkuki yusufa minon bo ndano min gartiri yusufa wa kadhalika najzi lmuhsinin ngamma yusufa ɓuriɓe ɓernde wonde ɓuriɓe bo niya mbotka kanjum min garjori yusufa e annabon ka ko min dokkayi luttuɓe wa kadhalika najzi lmuhsinin ni min garjorto e neɗɗo fuu misali ɗuɗɗinowo ko wooɗi bano iri annabi yusufa walhamdulillahi rabbil alamin allah waɗa nder jaɓanaɓe allah reena ɓerɗe meɗen allah bo reena gurdam meɗen jawmirawo waɗa e nder jaɓanaɓe allah barkiɗina lewru men nduɗo barkiɗina en bo nder maaru jaɓana en suumayeje meɗen haɗa en bo suumanaki kaffara allah yaafo en yaafano en allah yaafo en yaafano en allah yaafo en yaafano en allah waɗa e nder jaɓanaɓe allah laamiɗo yaafano en saaroji en meɗen allah yaafano en saaroji en meɗen jawmirawo yaafano en mayɓe men fuu mayɓe men worɓe nder maɓɓe e rewɓe nder maɓɓe e bacci nder maɓɓe fuu allah hinnoɓe yaafoɓe allah hinnoɓe yaafoɓe allah yardoɓe barka teddugal lewru ndu